Si Fuuta Tooro ɓe inni Hammadi, meɗen mena Muhammad. Mais ko gootum en fait. Parce que Hammadi ko innde divinité. Ko innde comme sifaade Allah en fait, quoi, si tu veux. Donc, min faami. Muhammad, ça veut dire comme genre Muhammad ni. Oui, ça veut dire mo Abdoulaye on, mo Amadou on. Tu vois, non, Muhammadi on. Ko ɗum woni Muhammadu. Mi anndaa so a faami. Fuuta Tooro ne jogii nganndanɗaa hoore ma jooni. Jibinaaɗo premier minen mbiyata afo. Dikkuru. Afo men kan, afo dikkuru. Dikkuru innete ko Hammadi, dewɗo heen o innde Samba, deftuɗo heen o innde Demba, e Yero e Paate. Eyyo. Ɗum ɗo ko menen mari, kono anndi won tun ko version ji différent. Mais namdoma question gooto, Lamine. Ko tagi onon hedde mooɗon Samba en, Demba en, Yero en alaa? Si, si, no woodi kay. Non, no woodi, vraiment. Non, min jogii ɗo gore ɗo buy fulɓe Fuuta, mais haa hannde mi nanaani Samba. Parfois, no woodi. Eɓe jogii ɗum ɗo gooto, ɓe mbiyata sa innaama Samba ka maccuɗo. Ça veut dire quoi? No woodi. Ɗum kadi, tawi jooni awa lanndo ɗo goɗɗo, est-ce que Ceerno Samba mo mbeya, hana pullo Fuuta Jallo, est-ce que ari kanko maccuɗo? Non, mais Fuuta nanani ɗum de, ɓe mbiyata sa innaama Samba en, Kumba en. Jooni noon, anndi problème on ɗon, problème on ɗon ko groupe ji fulɓe ɓe, e mo be style mum quoi, en fait. No woodi woɓɓe goo ɓe siŋi e ɗen innde ɗon plus que woɓɓe goo, c'est tout. Mais hina firama innde ɗen alaa. Et puis anndu ay kadi, ɗen, e ko wonta Samba e Demba, normalement, hina innde personnellement en tigi. Parce que en tigi woni ɗo, en fait, sa jibinaama. Ko innde limoore quoi, innde limoore. Ah, exactement. C'est-à-dire que ɗo, par exemple, a anndi ɗo premier né on fof ko Hammadi ga. Jooni noon, donc anndi, ɗum ɗon hina innde ma personnel en fait. Ɗum ɗon ko comme indicateur ramma ka société, tu vois, non? Donc, en fait, na innde ma personnel, ramma ka société, tu vois, non? Donc, en fait, na innde ma personnel. Donc, law noon hari goɗɗo innete, donc, ɗen innde ɗon, normalement, ɗen law, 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 hari na innde winndeteeɗe, en fait. Parce que hina innde ma personnel. Hana innde ma personnel. Anndi o eɗa yettooje. Yettooje na innde personnel. Hannde ɗo ɓe ɗo, ɓe nan ɗo Lamine Diallo. Normalement, Diallo on ɗum hana ka winndere, parce que y a des millions de Diallo en. Parce que ɗum ɗo hina personnel famille am min personnel. Ɓe nana mi nom de famille. Mais hina famille am personnel. Diallo. Donc, ɗen innde Demba e Samba, ɗum normalement, hina innde winndeteeɗe en vrai de vrai. Parce que hina innde ma personnel en tigi. Donc, har law, goɗɗo innde ɗo, par exemple, o innde ɗo, par exemple, je sais pas, o innde Hammadi, par exemple, Diallo Hammadi Malal. A faami? Par exemple, Diallo Hammadi Malal. Mais innde makko no tigi, en fait, ko Malal on. Donc, so yehi techniquement, ko Malal on woni ko jeyi. Maa ɗum goɗɗo ene ɗo Sara, par exemple, Yunus. Yunus Sara. A faami? Yunus Sara Ibrahim. Maintenant, Sara on e Yunus on, ɗiɗo fof, hina kanko jeyi ɗi en particulier. Ɗum ɗon ko indiqué ram makko on. Anndi wano ko mi janngayno ka collège, mi heɓuno ɗon prof, monsieur jo. Imo mari innde jeɗɗi. Innde jeɗɗi, o woni ɗeɗe innde jeɗɗi, ko winndani men ko ɗum, men no ɓuri ɗum. Mi anndaa ko Popolipo, nannga, mi anndaa honno innetee. Kono inkum be, ino mari ko indiqué ka taarika makko, en fait. Mais innde makko ne tigi tigi ko mot gootum. Awa, wano Fuuta Jallo ni, menen ɗo ko, en fait, ko ɗin, ko indiqué organisation o yimɓe ɓen hannde way wasi yejjiti, acciti ɗum bus, bus ina fof non, ko parce que o ɗe innde Demba Sara, Paate, Paate ɗum heewi tew kamen. Ɗum heewi, ɗum heewi tew kamen. Ɗum heewi toon, ɗum heewi toon. Mi naati ɗema. Et puis kadi, ɗum nde yimɓe ina ɗum ko majjir, ɗum ko fenaande en fait. Parce que sa ƴetti ɗo min ma, l'un des plus grands écrivains, nanta ɗo Fuuta Jallo, ko Ceerno Samba Mombeya. Ayi. Mais innde ɗum fotaani waɗde neɗɗo maccuɗo so rewi normal, parce que Anndi ɗum ɗo fof, ɗum ɗo fof ko confusion depuis aux dernières générations ɗo. Ɗum ko quasiment ko depuis les années 80 ɗo ɗum fuɗɗi. O angal faamugol ɗon. Mais sina ɗum ɗen innde Paate Samba, ɗum no heewi tew kam. Ɗum no hara na yimɓe, hara inna kam, hara sana rena wara ɓe innugol maccuɗo, en fait. Voilà. Ko woni, wano groupe inteɓe runde ɓe, ɓe inteɓe maccuɓe ɓen, ko ɓen ɓuri wonde e ɗum. Parce que ko ɓen on woni, en fait, wonno ka fula, woni ka fulawaaji généralement, ko ɓen on sakkiti yaltude, en fait, si on veut. Donc, koko yalti fof, koko wonno occidentalisé fof, kayna acciti on système limugol ɗon quoi. Parce que ko min ma ko ɗen oynugol Paate Samba Yero, ɗum normalement hina innde ma personnel. Ko innde, ko indiqué ramma dans la famille, et puis kadi ko référence e mythologie ji min kiɗɗi quoi. Mais hina innde ma personnel en fait. Normalement, a innetaake ɗum Paate. A ɓeyte ɗum innde, mi anndaa, c'est pas. je sais pas, Paate Nuhu, par exemple. Ayi. Paate Oumar. En tout cas, a ƴetti ɗon goɗɗum. Normalement, hina Paate on ɗum. En tant que normalement, Diallo, Paate Diallo kadi. Paate Diallo kadi. Normalement, ça n'a aucun sens. Parce que ara innde ma ne tigi wiyaaka nder. Innde ma ne tigi ko ɓeytuɗa ɗo. En tant que normalement, Diallo Paate, ma ɗum Paate Diallo. Parce que Paate on hina an jeyi. Paate on ko indication par rapport e ɗuma. Jooni noon Fuuta Jalon, kamɓe on ɗin, anndi ɗum noon, quelque part même no indique faamgol honɗum ɗum ɗum firi en fait. Quelque part, hein, parce que honɗum ɗum ɗum firi en fait. Quelque part, hein, parce que wano onon ton hino jogiti ɗum ɗon. Mais en fait, no jogitorɗon ɗon, quelque part no addi confusion. Parce que sa inni ɗo, ɓiɗɗo ma arti ɗon fof ko Hammadi, Hammadi. Mais sa inni ko Hammadi, haray faamaaki ko fii honɗum o Hammadi an. Ko ɓiɗɗo ma ko Hammadi on, en réalité, ko en référence e divinité ancien mo jokkayno ɗen. O inteɗo Hammadi, Baal Hamon, Baal Hammadi. Ko oɗo innete Hammadi. Jooni noon hari premier ɓiɗɗo ma on, ko oɗo fodata mo en fait. No wayi wa jinnaaru quoi. Ko oɗo fodata mo. Jooni noon inna mo Hammadi on. Ko noon Nelaaɗo ko kadi anndi Nelaaɗo hari kanko, Nelaaɗo innete Muhammadu, hari kanko woni ɓiɗɗo ben makko atiiɗo. Parce que ben makko kanko ɗum heɓi. Ko ɗum o innira Muhammadi. Parce que kamɓe kadi hari ko ɓe rewata. Allah ko, en fait, ko diina ɓee ɗoo, kanko ɗum woni diina Allah kan, en fait. Ayi, jooni noon, kan kadi, Muhammad ko fodanooɗo o ɗoo premier né o, hari hay sa heɓi troupeau, a heɓi kulɗe, mummunteeji, premier ko jiidotoo kon, a sacrifié, ma ɗum a foday Hammadi. Kadi huunde fof, ko ati kon ko Hammadi jeyi. Hammadi noon no waawi wa divinité. Ayi, jooni noon wano menen no min wolta Fuuta Jallo, menen Muhammadu, ko ɗum ɗon ɓuri sellude en fait. E ɗi innugol Hammadi on ɗum. Parce que sa inni Muhammadu on, sa faami ko firi Muhammadu on tigi, a annday ɗum ke ko fodaaɗo Hammadi on. Ayi. Voilà. Mais Hammadi on, en fait, hina innde ma en propre en tant que tel. Parce que kala atiiɗo ko Hammadi innete. Ayi. Donc, Paate on kadi, Saara on, Demba on, ɗum fof hina innde ma en propre. Ɗum ɗon ko piiji en référence à la culture no jibiniraɗaa non. Tu vois, non? Mais innde ma personnel nden ko innde, wano par exemple, Afia. Ina ɗo Afia, par exemple, ine ɗo Diallo Paate Afia. Ma ɗum Samba Diallo, Samba Diallo Ousmane. Ko Ousmane on hara woni innde ma nde vrai vrai. Ko lutti kon fof ko par rapport organisation sociale. Donc, quelque part, hay Fuuta Jallo, le fait que yimɓe ɓen no détaché e ɗum ɗon, no indique ce que ça veut dire à la base. Parce que à la base, hina innde ma nden vrai vrai. Ɗum ɗon ko indication par rapport e jibinande ma nde, par rapport e référence e divinité ji men. Tu vois, no wano Yero Paate, ɗum hari ko comme jinnaaji. Ko comme divinité ji quoi. Tu vois, ko fodooreeji. Vraiment, ko noon woni quoi. Voilà. Voilà. Parce que mais yimɓe ɓe hannde ɓe hay sa innori ɓiye jooni, exemple, a innori ɗum Mamadou. Mais taw ɓiɗɗo ko deuxième toujours, a wiyan mo exemple, mbiyaa mo Sambam walla Dembam, ayi. Mais taw mbaɗa innde wonde quoi. Voilà, hari heɓay minimum inɗe tati. Yettoore ma nden. E heɓay jammoore wonde. Jammoore wano Tuure, wano Jakite, ɗum fof ko jammooje en fait. Ɗum ɗon ko jammooje, na yettooje. Anndi yettoore no setti e jammooje ɗen. Yettooje ɗen ko sabu ƴiiƴam ɗam. Mais jammooje ɗen ko sabu ko situation ma o, ma métier mon o, ma ɗum ko représente on ka société kon, tu vois, non? Anndi ɗo goɗɗo hannde, anndi yimɓe bus wano menen Fuuta Jallo, yimɓe ɓe nanoda goɗɗo Baylo. Mais Baylo, normalement, ina innde ma en tant que tel, ko hollirke ko a iwdi baylooɓe, forgeron. Pourtant, miɗo mari goreejo am inneteeɗo Baylo. Mais Baylo, normalement, ko ɗum woni wayluɗo, ko ɗum innata wono wayluɗo. Parce que anndi fulɓe ɓe law hari ko baylooɓe bus non. Surtout Fuuta Jallo hari baylo. Miɗen jogii wayluɓe Fuuta Tooro. Kala jettaaɗo e Caam ko Baylo.